meji men ndewen hen Allah jokken hen enɗe meji meɗen yo Allah ndewan men ya Allah ya rabbal alamin كم في المية ببني 70% ببني 10% ببني 2% هاي 1% واحد من هاي صفر وصفر واحد كذا منطقة غير كوبي نوكو كوبي تيجي بتولد كوبي غور نزاوي نيجي ما لنا كوبي تجمعها أو نقول ala yaani tunde dubango naabe ɓeeɗo hennere ɓuri wadde hen ɗeɗo goto hen fof ko waɗi hen ko ɓe kaali e temedere fof capanɗe joyi fof kaari jeeyi temedere tati kaari waɗi ɗum e nder temedere fof buuɗ ɗiɗi kaari en mbaɗi ɗum no walla waaɓi ni walla pelle ɗe walla to banggue alhaali ardiɓe ɓe goto hen fof o wi waɗi hen kamɓene ɗesgu Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall e inde mum e dendagal kala kala mataw ɓe garani o wi kamɓe ko sifru bil mi'a ɗum tagui noon tawde ɓe garano hande eɓe gara hande eɓe jetto eɓe gara ɓe ƴetti kamɓe pop yamirore mabɓe ɓe batti e juuɗe Mouhamadoul Mountaga Gaydé mo ganduɗa jeeya ko Thidé walla jeeya ko ɗo walla jeeya koye nder Halayɓe yo ƴettu pittirɗi laɓɓinoji juma o hono no laaɓirta ni hono no feewirta ni hono no timmirta ni koye dow juuɗe makko waɗa te o présente dari koye dow présentude dendagal ɓesguji Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall ɗo mbawi wonde e nder alam he caggal ɗum alhamdulillahi rabbil alamin mo ganduɗa koye Cheikh Oumar jeeya Cheikh Oumar ittitani ko Sarlion wiyete ko Alpha Kasum Touré on e nder hojjuro Allah ko e ceerno Mouhamadoul Madani ardi to banggue habaru mum on ene jogui nelal e caggal ɗum alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Mouhamadoul Madani wi ina yetta to banggue alhaali ardiɓe dowla ɓe ardiɓe région o ardiɓe to banggue alhaali département o e dendagal nokkuji ɗi e to moƴƴuɓe ɓe ummi to banggue alhaali gardiɗo leydi ndi e Mouhammad Abdoul Aziz to banggue alhaali sifa mum omo yettaɓe omo mantaɓe omo duwanoɓe yo Allah junnu balɗe moƴƴina battade hokka cellal waɗa barke e leydi he waɗa ɓeydare e leydi he waɗa teddugal e leydi he alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah ceerno Saïd Nourou Ndoye taɓe togal ceerno Saïd Nourou joni ɗo e galle muɗum o ko haalaɗo joni ko o wi ceerno Saïd Nourou Tall ɗo wonɗo e fofe ɗo jelde fofe mofta sakko madama kanko noy ko waɗi ceerno Saïd woni wono mon aspirateur uji ɗiɗi jila e moɓuta gay mbinomi yo waɗi ko inde mo ahmadou amadou e inde amen mine ko wono ko ɗiɗi wona ɗo e juma e salla jadi e ko yadata e ceerno men ceerno Mouhamadoul Madani o wimo kalnoɗen joni o ceerno Saydou Nourou Ndoye mo mbiɗen Agasum Touré itta ko to e Sarlion ittitumo toon ko Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall kanko adi tottude Cheikh Oumar fetel pellowo baɗowo kuule sappo e ɗiɗi to banggue alhaali o tottimo Cheikh Oumar wimo ar jaaden o woppi dendagal leyɗele makko e laamu makko e dendagal kala kala makko arde maccuɓe makko
Cheikh Oumar diidanimo wuro ngo waɗata ko galleji jeeɗiɗi to banggue alhaali kanko e macci makko pop ɓe goni ɗon gurel nguel wiyete ko Kasumla to banggue alhaali guila Sara Nioro ɗon Cheikh Oumar honnunomo kanko jibini Mahadiyu Touré jibini Ruqiyatu Touré jibini Aissata Touré wonno joom suudu Alhaji Saydou Nourou Tall yummakko noon alhamdulillahi tottimo kanko oɗo Saydou Nourou mawɗo Saydou Nourou nehimo Saydou Nourou wonimo ɗon caggal ɗum ceerno Mountaga Ahmadou Mountaga Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall tamimo e joomum wonde makko nehimo hippe makko o totta ceerno Mouhamadoul Madani Mountaga Ahmadou Mountaga Cheikh Oumar hande ko laamɗo ko moƴƴo ko tedduɗo ko galo o wi onon juma tulde kanko no ɓeydi hen to banggue alhaali ko wiyano yo waɗe ko hakke ɗiɗi to banggue alhaali ma o ar ina laɓɓina juma o na fewna juma o na itta piye poussiére o on tun wata inchallahu mawla o wi wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ذلك ومن يعظم حرمات الله وخير له عند ربه القائل ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها وأعظمها المساجد وشعائر الله وأعظمها الصلوات الخمس والزيارة لله وأعظمها زيارة الإخوان. إننا نهمل عاليا هذا الملتقى من أجل تعظيم هذه الشعائر، ولا يسعنا إلا أن نذكر منة الله على هذه الأمة حيث من عليها بأفضل يوم وهو الجمعة، فيه ساعة لا يصادفها مسلم بل والله شيئا لا أعطاه له، ومن على بكتاب الله الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، ومن على ذلك برسول الله صلى الله عليه وسلم خاتم الرسل، ومن عليها بهذه الأمة حيث قال الله كنتم خير أمة أخرجت للناس. نحمد الله سبحانه وتعالى على هذه النعمة، كما نحمده كذلك الذي أعطانا وألهم قيادتنا الرشيدة على اهتمامها بقطاع الشؤون الإسلامية، من ذلك أولا طباعة المصحف الشريف، ومنه ثانيا إذاعة القرآن الكريم، ومنه ثالثا اكتتاب الأماني واليتيماء ما عملتها قيادة قط 500 تم اكتتابها في السنة الماضية، فلا نجد الله قيد الإنجاز امتحانها في 23 من هذا الشهر. وأخيرا أن ألهمها بهيئة إفتاء ممتثلين قول الله سبحانه وتعالى ولا يحل الفعل حتى يعلم حكم الإله بسؤال العلماء. ومن هذا القبيل أسأل الله سبحانه وتعالى أن يسدد خطانا جميعا وأن يؤلف بين قلوبنا وأن يجعل أعمالنا كلها خالصة لوجهه الكريم، ممتثلين مع ذلك قال الله بالقائد الأعظم الأكبر شيخ عمر الفوتي قائلا لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وجل مقدار ما ولي من رتب وعز إدراك ما ولي من مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم بشرى لنا الإسلام إلا لنا من العناية ركنا غير مدري مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق بدري لما دعا الله بنا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق بدري لما دعا الله داعنا لطاعته بأكرم Bye.
Baka moy bang baka mo ron brigo kidde bako won bang juma makko o woniri juma makko ni ko Cheikh Oumar Fouti o juma woniri non brigo bako e bang juma Madina o woniri juma toro de hewa dereji famde talkitaji ni o juma woniri non no juma banja gara o woniri juma toro de hewa dereji famde juma woniri non toro de hewa dereji famde talkitaji ni o juma woniri no juma banja gara o woniri juma toro de hewa dereji famde talkitaji ni o juma woniri non de taga sele gampone cagam o juma woniri non no juma kunya kari o woni ala no juma Cheikh o juma woni no wadi hata yeni angati ade manchina tun ta tatude lande no man faranji dowlaji nokku yimbe fewde Allah ko to kecce e kelle jije bodere jeero ha fenande fisti majjal woni termini gandal balejo irra e dowrane be dokka fodde mudum dam tari e der Afrique ko dum detail ni fellude jihad ceerno baddo hodo pucci bakko hodo ferilaji cindo todo kaybe dalili na jandi sebi tare ka dula man durta kebe ça va السلام بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم بيرم غادي سيني على جسامبسي ko ardi fof hande ko nyalama weltare wonande wuro tulde wonande gure hebe fof wonande julbe fof hande ko feeto islam dendagal julbe en belti e dum do arbe hen ebe garade fof ko nyalama tijjonodo nyalama mawdo nyalama mo ganduda ko naddo e tarikh ko naddo e tarikh islam e duubi hande wuro go en hebli en dadi en dari ngam yidde wuurde odo nyalama gurande nyalama coñal ngal ganduda usukabe jarliti mawbe jarliti rewbe jarliti besngu gongu ciagalidi yarliti goto fo wadi hen jungo mum wadi hen doole mum wadi hen warñede mum ha odo nyalama tawtere ko buri mawnide tawtere do odo nyalama ko jinnaado amen Ceerno Sada Baba jaro hande du temedere hitande tawtere do odo nyalama be wonduno babo Alaji Samba Siyan Ceerno Ali en Alaji Samba Ali en e tolli dibe makko Ceerno Muntaga Talen ben jehi kanko heddido danje monon ngurna tawtere besgu makko daranade dum en do ko yettere Allah funnaange rewe worgo bandirabe men fo ngari notade min e dum do belamo min dendi yago tomi Allah ko kala tampunode e dum do yalla yobdum aduna e lakara mahna dum galleji to aljannaji سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم إن إبراهيم عبد الله مبروم من دك جول من غير توتا دو نيالوم مول نيالوم إسلام نيالوم مالو ونان دي كلا جول باود هاورو دي هين ebe nyaagi Allah ko wada ko hen fof yo Allah jab yo kadi yimbe be arbe be hen e wadbe hen dum do darde mabbe yo Allah yob e vraiment hande kadi gila min gettudungal min kolla e kadi minon jetta hen si Al Hussein Alhaji Si Al Hussein directeur lycée de Diol kande wettini min noddago go don kadi holli min ton teddungal e yidande dum don ko ganda ko yo mi nyaagi Allah yo Allah yommo kadi wadanama ko nyaagi fof e beydanama cellal wassalamu ala rasulillah wa sallallahu wa baraka ala sayidina Muhammadin sayyidil anbiya'i معاشر المسلمين والمسلمات الذين جاءوا من كل الأسقاط ملبين لنداء الحق
الذي يتمثل في هذا الحدث العظيم، ألا وتدشين هذا الصرح الإسلامي العظيم وهذه المعلمة البارزة. قبل أن ندخل في صميم مراسيم التدشين هذه، لا بأس أن نقدم للجمهور نبذة ولو طفة عن بطاقة تعريف المسجد، بدءا بنشوء الفكرة مرورا بالتنفيذ وانتهاء بمراسم التدشين التي نعيش أجواءها. فكرة البناء ظهر المسجد عندما أحس سكان الدهر بضرورة بناء مسجد جامع يسع الناس نظرا لتزايد السكان المضطرد، فتشاوروا في الموضوع وأجمعوا تحت قيادة الشيخ صادلم ومباركة الشيخ مداني منتقاتال على بناء هذه المعلمة الإسلامية الخالدة. وبهذا تم وضع الحجر الأساس يوم 11 شهر سنة 90 بعد 2000. وننوه إلى أن القطعة الأرضية التي بني عليها المسجد تم تسليمها من طرف جوب إبراهيم وقفا لله تعالى. طولها 100 مترا وعرضها 50 مترا. أشرفت على عملية البناء لجنة مكونة من 21 عضوا بإشراف الشيخ عبد المحمود با. دامت فترة إنجازه 2 و6 أشهر. دامت فترة إنجاز هذه 2 و6 أشهر، وبلغت الكلفة الإجمالية ما يزيد على 38 مليونا، 30 مليونا و1000 أوقية منها قدمها إبراهيم جوب وحده، فجزاه الله عنا وعن الإسلام والمسلمين خيرا. وهو أول من قدم إسهامه في عملية البناء هذه. كما أن أبناء القرية كلهم ساهموا في بناء هذا المسجد بما أوتوا، ساهموا في بناء هذا المسجد ماديا وعضليا، كل من موقعه وحسب طاقته ومقدوره. كما أن أبناء القرية المهجريين ساهموهم الآخرون بكل ما أوتوا من جهد سبيل بناء هذا الصرح. ونذكر منهم على سبيل المثال الحصر جاليتنا في الولايات المتحدة الأمريكية وأوروبا وساحل العاج والغابة. ونشير إلى أن كل من وجه لهم نداء للمساعدة في بناء هذا المسجد لبوا إيجابا وعلى وجه السرعة. فإننا لا نوجه لهم أصدق التشكرات وكل إرفان بالجميل، ونقول لهم جزاهم الله خير، وأبقى لهم إحسانهم هذا ذخرا إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ونذكر بأن مراسم التدشين أشرف عليها الشيخ صادلم بمباركة وإشراف الشيخ مداني أحمد منتقاتال. نشكركم. وديه الجمعة
mo wi ɓuure uddirgol juma wiya maadi juma sabu juma ko nokku rendirde juulɓe enen juula hen fof ko wiyete aljuma ko laawol gotol yontere ñande aljuma juma o noon waɗɗi koye wuro hongo ñiimgu wona eggowo wona min koɗa ɗo hannde tan janngo min egga ala ko wuro ñiimgo maango mbaɗi mahteeri koɗi wona eggooɓe te kadi waɗa fodde famɗi fof worɓe 12 so ngoon wuro siforiima ni waɗi worɓe 12 ene waɗɗi ɗumen mbaɗa juma so mbaɗi juma hankadi aljuma fof njuulat heen ñande aljuma ɓure noon uddide juma hade men haalde ɓure uddide juma kaalete ko wonande juulɗo ɓure maade juma sabu joomiraaɗo subhanahu wa taala haale deftere mum dune nde caggal wiide audu billahi min alcheytan arrajim innama yamuru masajid allahi man amana billahi walyawmi alakhir wa aqama alsalata wa ata alzakata wa lam yakhsha illa allah ene wayno mahara jama walla wurtinta jama ko neɗɗo kulɗo allah gonɗinɗo allah huli allah ko on mahara ɗum maha jama walla itta mum e ɓanndu mum e belanteje mum fof yaha waɗoye farila mum e jama keno sen nganndi ko ni ɗum sifori sen nganndi ko ni ɗum sifori mbiyen neɗɗo kala ko wawi liggade kala ko wawi wadde e gurdam makko ko wadde jawdi makko e sabilillah o noon ene jeeya hen maade jama ene jeeya hen asde woyi asana miskineɓe allah julɓe ene jeeya hen wadde safror ene jeeya hen wadde janguirdu ene jeeya hen fewnude laabi jeeya hen ɗum ɗo fof ɗum ɗo woni wadde jawdum fi sabilillah jamane ko juma e jama ko en jeeya e hunde noon so tawi liggama gasi wattama fewnama ha feewi alay sago ma udditire noon e hono mbaɗi no udditirde hannde ni teddinirde ardiɓe men sernaɓe men e halifaɓe men ɓe gila e halifaɓe diine e aada e laamu tawtore hankadi so tawtorama en juuli yeeso men en ɗumini hankadi juma o ene wayno hankadi udditima kala julɗo fof jonɗo wawi ɗo wawi hebdemo fof mo wawi julde hen nden ko idi ummatu muhammad ko idi annabi sallllahu alayhi wa sallam leƴƴi ɓennuɗi ɗi wonɓe julɓe ɓe kala ɗo waktu tawma a wawa julde ɗon sona jaaru jama kono ene jeeya e ɓuural ko allah rokki leñol annabi kala ɗo waktu tawma aɗa wawi julde ɗon sabu annabi wi ene jeeya e ɓuuri dokkande nde mi waɗanama kala hettere leydi ko jama ɗo ko hadis wi noon ndeke noon ɓuure jama mawni no feewi hay sen mbawi ɗo haalde ko heddeje hay sen kiiri haalde en mbaali haalde en mbawa kenude ɓuure ene jeeya hen kadi annabi wi ida mata ibnu adama inqataa amaluhu illa min 3
min salati so tawi ɓi adama ruttima e joomum kala golle liggorno gollal ngal taƴi sona gueɗe tati gueɗe tati ɗe holɗen sadaqatun jariyatu sadak mo waɗan ɗon ilmu yuntafa biha holɗum gandal ngal o waɗi holɗum o jangguino o jangguino o jangguino o jangguino o jangguino naftiri aw waladun salihu yad'u lahu walla ko ɓiɗɗo moƴƴo pewɗo ene duwono jinnaɗo mum jamma e ñalawma yo Allah yurmo yaafo jinnaɗo mo yo Allah rokkuma ɗum yo Allah rokkuma ɗum yo Allah rokkuma joni noon sadaka jariya o dendagal ko nden insan ene iya jawdi mum ene waɗa e sabilillah ne sadaka jariya sa asowoyno no mbiɗen ni gasirɗa saabi Allah jeeyama hen sa waɗi école yimɓe ɓiɓɓe julɓe ene nga hen jeeyama hen sa waɗi jama yimmene juula jeeyama hen sa waɗi waynu yimmene ƴooga ene jara hen jeeyama e sadaka jariya o sa sakkima miskine Allah mo alano hande ko hirti a hirtindi ɗum e jeeyama e sadaka jariya ɗum ɗo ni ko ɗen ha joni jama maade jama jeeya koye sadaka jariya ɗum ɗo woni ɓural jama heddi kala juulɗo ene yiɗa walla ene waɗɗi ɗum waktu fof jonɗo fi salawatul hamsa juulo e jama illa li udrin sowona ngandu juma joni sa jooɗima laabi tati a juuloyani juma ko alda e ngandu ene wayno a woofi Allah ene wayno yalti l'islam no mbiyata sona noon ngandu ngantuji ɗene keewi ene jeeya hen a sellani hadma yaade aljuma juulode juma ka sell walla aɗa ñawra aɗa joguimo sellani jinnaɗo ma walla ɓi walla iltifatul maɗ walla hadma juuloyde aɗa rewenma a ala gaynane mo lomtinɗa sa woppi yeehi boynaji congar ɗum ɗo ene daganma mbasa juulide juma walla aɗa ñamli ɗum aɗa rewe ñamade ñamñamaɗo ma nan toon a ala ko joguiɗa ka mbay mburus sa yeehi toon a yibinte nder jama e nder dental walla kaɓon walla ɗum ɗo ɗum ne kadi atanma yaade ɗiɗo woni gantuji ɗi kadma yaade juma walla ka ɗanniɗo musafir walla ko cukoyel ngel helli faaka mo dañani duuɓi sappo e jeetati taklif ko 18 sawlan zahar aw imbati shahr ila wo helli fa daña duuɓi sappo e jeetati walla watta hoyɗitade yaltina ɗum lomani walla lesmum fuɗal leeɓre ko ɗum ɗo woni taklif raji imbatu shahr بلوغ 18 ظهر أو مني كلهم لونين جملو إكدي جولو إذا وقت جديان حديث قول وي إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا سون مرتيمة سردنا الجنة نوريهن بمو يا رسول الله ما رياض الجنة الصلاة في المساجد هكو جولد جماعة يعني إكدي إن جاهل حديث قد قم رغور ميدي أردي النبي وويمو النبي مين وقتنا يونا ميوني قلم ميدانياني وانا دوامي joni mbele ene dagani kam wasde arde min oto dental andi o yehi haw fokkiri ha ɓoyo noddiri mo wima argani
an so noddinama aɗa nana o yaha o yo ara tan so noddinama aɗa nana ar wara bas anani ene jeeya hen kadi ɓuuri yaade jama ɓe mbi annabi wi hadis so neɗɗo salliginima moƴƴini salligi mum to galle mum to ummima toon yaari koyɗe mum ene taaɓo so taaɓima ñamal ngal ene mumta bakkat taabima nanal ngal ene adda barage holɗum sa taaɓi ndeɗo taɓande itta bakkat uji ma ndeɗo taɓande mbiɗanɗa ƴeewa noon ummade galle ma ha jettoyɗa jama ɗum ɗo ene jeeya e ɓuuri yaade jama heddi e woni kadi yaaroɓe ɗum ɗon jamaa firti ko julde taw ko yimɓe ɗiɗo jamaa wiyama fuɗɗi ko yimɓe ɗiɗo aljamaatu fuɗɗi ko yimɓe ɗiɗo goto e neɗɗo goɗɗo kono noon eɗen goni ɗo e jama no eɗen e galle eɗen goni ɗo eɗen jooɗi eɗen jewta walla eɗen janga walla eɗen mbaɗa carte walla ɗum ɗon so noddinama jama waɗɗani en wiina ha jama de ko yimɓe ɗiɗi tan walla yimɓe tati walla ena naade en goni nayyi walla en juuli hen ɗo kono ɓuuri yiɗen yaade jama ɓuuri yiɗen goñi hen jama juuli hen ɗo continue gonnoɗen ɗum heddi noon nokku ɗo ala juma waktu yoni ken ɗiɗo walla ken gooro walla ka gooro ju selli e kadi noon ɓuural jama ɓuural dental wiyama صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفرد ب27 درجة يا واجن متوانيا بعدم روان سليمان جمع أنوي كريدي كارتل جوني كو وجندري شوادا كارتل نال وجندري مراي تليفون مان en daña envoyé crédit hay sinno ko 1900 wala ko ɓurɗa yidde envoyé crédit yaade maaro daña darajaji no gasi jeeɗi maaro kam julde an goto daña daraja ko ɗum ɗo le jeeya ɓe ɓuuri ɗum ɗo ene denta nayi maaro ko ɗum ɗo woni ko namde noon ha feere foɗo haali fof wonde résumé fof no ɗum ko mbiyata ɗum ɗo ene wayno ɗum ɗo henne woni goo garten tongen ko mbiɗen ko tongen ko namɗum ɗon ko ɓuure jama ɓurno ɗumide ko ɓurade jama e ɓuuri uddide nde hunde uddettake taw maha hade mo namnade ɓuure uddide nde namde ɓuure made ko woni hen woni hen an anfaqa malahu fi sabilillahi on ene jogui aya wini الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء ويا موجود on golliɗo gollal moƴƴo ƴetti jawdi sabi Allah ɗen way kono abbere wotere ɗum ɗo henne ndiyamiri walla abbere makka ngawa wotere nde fuɗa wutanu fuɗa ɗum taw ko ardi fof fuɗa gawƴam wasago abbere nde wasago ngo ene wawi saltude waɗa fera so feri waɗa fof gawƴati walla nayyi ɗum ɗo hen gawƴat hen fof yaha waɗa wurano ɗum ko wonno ndemiri ɗum makka o gawƴal goto ngal ene wawi wambude burali nayyi tati walla ɗiɗi kam ko famɗi fof joni no burali ko abbere wotere wonno sa limi wutani joni ma taw yo ɓuuri temedere abbere nani anani jawdi maɗa sa ƴettira mbuɗu goru a sakkiɓe ɗum saabi Allah mbuɗu ngu goru Allah ene wawi waɗandema fodde temedde jeeɗiɗi mbuɗu yomma ene wawi waɗandema jobdi kani ka anda wallahu yuda'ifu liman yasha omo sowa yiiɗi omo sowa ko yiiɗi liman yasha o ko yiiɗi to banggal baraji
e kadi mo yiɗi sowande baraji ɗi tawde ko mbuɗu gootu mbannoɗa nafkuɗa e jawdi ma ƴeewa abbere wotere makka walla abbere wotere ndi wurama holno foti wurano ndimira wawa limde dabbe mum no foti umornoɓe mumornoɓe ɓe aɗa mumo wutano woturu dañani jungo ma ha heewa sona taw wurano ene wuuli feɗel ma ɓorto wasa ɓe gasde wona mumurtoɓe gombal sa ƴeewi ɗum ɗon no ndeke hunde fof ko sabilillahi man anfaqa malahu bigayri sabilillahi fala yanfahu shay sa golli golle maɗa gollirani sabi Allah gollirɗa tan ko a wi est ce que kaari taare kaari yenen hayda ɗum nafata hunde fof ko sabilillah konngol ma battinigol konngol am battindigol e wasiyo sukaɓeɓe e mawɓeɓe e hakkudeɓe yoɓe toppito diine mabɓe yoɓe toppito ɓesgu yoɓe toppito leñol mabɓe sabu diine kañum woni hunde fof diine noon fawaki perguet tan forob ala diine ko akhlis dinaka yakfika qalil hollum labbina anniya ma labbina ko golloɗa ko amalaka labbina ko ma ngal ɗum hay soko seeɗa liggiɗani yamma sa liggima labbinani hen a waɗani hen ɗum ɗen haydara nafata ko ɗum tan woni ko basirum yimɓeɓe والسلام عليكم. صدق الله العظيم الذي لا إله إلا هو المتوحد الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا المتفرد بتصريف الأحوال والأمور على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا صدق ربنا الكريم صدق الجواد العظيم صدق الرحمن الرحيم صدق الحليم العظيم وصدق من بعثه الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ونحن على ما قال خالقنا ورازقنا من الشاهدين وبآياته من المؤمنين وبأسمائه وصفاته من الموقنين اللهم لك الحمد على نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة اللهم لك الحمد على نعمك الظاهرة والباطنة اللهم لك الحمد على نعمك السالفة وعلى نعمك الآتية اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد أن ترضى يا ربنا ويا إلهنا لك الحمد أن هديتنا لمعالم دينك لك الحمد على القرآن ولك الحمد على هذا الدين الذي ارتضيته لنفسك وبنيته على 5 شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصيام رمضان اللهم لك الحمد على ما يسرت من تلاوة كتابك اللهم لك الحمد على ما يسرت من الصيام والقيام وعلى ما أعنتنا عليه من طاعتك وعلى أن جنبتنا معصيتك لك الحمد يا ذا الجلال والإكرام حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم لك الحمد على أن أرسلت إلينا أفضل رسلك وأنزلت علينا أفضل